jam hire mon bandiraɓe sehlaɓe toɓe radio Jowsare hande ko ñalawma talata poytati lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi nogas jeegom habaruji mon e ɗemgal Pulaar guidoɗen ko toon to Minneapolis tugnadi kadi ko yalti e journal goɗɗo toon to Minneapolis mbi yimɓe hewɓe immigration nangi ɗumen ɓeɗon yimɓe kadi nangaɓe e wani jolnama otoji parama toon to Texas tugnade hande avocat ji mabɓe ko kaali habaruji men hande tugnade kadi émission ngaji jaltuɗi toon to émission biyeteɗo view hono rewɓe ɗiɗo hono hen goto Joy Behar o wi wonde e mani ko Donald Trump ko waɗata ko fof ndaral ko fitinaji men ɓeydo hewde ɗo États-Unis comme ça o déclare ko wiyete martial law ko watta leydi ndi leydi militaire yankadi woteji ngala habaruji men hande toon to États-Unis tugnade kadi ko yalti hono kanko procureur ganguitanoɗo ko fate en fraude mom mbiɓe jiiti toon to Minnesota ne wayno o démissionni caggal nde o sali kanko hoore makko hankidde joom galle oɗo debbo mo immigration wari toon ñanden habaruji men international manaw en toon to Greenland hono kanko premier ministre mo Greenland o wi wonde so arti suɓade hakkude Denmark e États-Unis kamɓe ɓe cuɓi ko Denmark cuɓi kadi ko heddade OTAN ɓe cuɓi kadi ko heddade e Union européenne habaruji men manaw en toon to Sénégal toon cakkitorten ɗum noon kanko ministre toppiti ko fate justice hono Yacine Fall o haali haaluji ɗi moƴƴani oɗo sa joni fatire farbu ngom wiide wonde yitama e muɗum téléphone aji ɗi kadi tan wujjituno wossodire kalisaji walla gueɗe walla ne haalda yimɓe pour addude fitinaji e leydi Sénégal gasini tan habaruji men ko jokkodirde Tijane Niang hay goto joɗaniɓe en toon to Nouakchott o rokka en kadi ko jogani en ko fate coftal balɗe ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude e oɗo journal ma gartu joni jañoɗen hen kabaruji mun e ɗemgal Pulaar e dande musidɗo mun Amadou Touré bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsare ko adi foof toon to Minnesota tugnadi kadi e ko yalti ne wayno ko yimɓe hewɓe nanggama toon toon hande to Minneapolis ɓeɗon yimɓe nangaɓe kadi ko tugnade avocat ji mabɓe ko kaali ko réfugié tugnade hande avocat ji mabɓe kaali ɓe nawama toon to Texas ɗum noon kadi e siftindo an tan ko ɓuuri hewde yimɓe garde national garɗo toon to Minneapolis walla toon to guure kewɗe gonɗe toon to Minnesota ko ɓuuri hen hewde gumi toon koto Texas ɓe kalani no foti yimɓe nangga kono ɓe kalani kadi hol ɓeɗon nanggaɓe holto jeeya ɗo siftindo tan ɗo dumunde fof kanko Donald Trump o wayno o suuɓi ko habde e surtout yimɓe origine mumen tako Somali wonɓe toon to Minneapolis e kadi ene wayno ko e nder campagne mo waɗata ko ɗo fof saha fof ko ɓuuri hewde état ji ɗi joforo pour neldude toon militaire ji walla garde national ko état ji ganduɗa taw ko kamɓe démocrate en goni toon ardiɓe nadi kadi e Fox News ko yaltini o mbi wonde ko émission rewɓe biyeteɗo view ɗum noon e wayno ko kanko gardiɗo émission hono biyeteɗo Joy Behar e nder haalluji ɗi o haali hande o wi wonde ko hono kanko Donald Trump gardiɗo leydi États-Unis o yiiɗi wadde ko peeje fof beele fitinaji gonɗi oɗo sa joni ɓeɗo seppoɓe contre immigration beele fitinaji ɗi ne ɓeydo bonde e leydi ndi fof beele kanko hoore makko mo déclare leydi ndi o wi hankadi ɗo leydi ndi henna ko laamu militaire uji hay woteji hankadi mbaɗsa ɗum noon kanko Joy Behar o haali ɗum o wi wonde ko Donald Trump ko ɗamini fof ko wonde ko seppoji ɗi beele ene ɓeydo wadde bonandeji beele kanko hoore makko mo wawi déclaré ko wiyete martial law ɗum noon firti wonde ko e on saaha on wawi cancelde kala woteji ponnoɗe wadde e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas jeegom surtout woteji mbiyata midterm ɗiɗon woteji noon o sifti noon ko suɓade sarɗiyankoɓe e kanko Bayer kadi e nder ko continue haala o wi wonde ene wayno ko Donald Trump kañum hoore mum wi wonde ko so tawi woteji ɗi mbaɗi ɗum noon hitande ujunaji ɗiɗi e nogas jeegom démocrate enen mbawi heftude congrès so kefti congrès noon firti wonde ko kanko hoore makko ko jogorɗo waɗede empêché ɗum noon ko perdo laamu o continue haala makko wi wonde ko il faut ndenɗon oɗo neɗɗo par ce que oɗo neɗɗo kañum hoore mum oɗo sa joni ko payɗo ko kulɗo e kanko hoore makko haali o famni yimɓe makko o wi wonde so démocrate kefti kanko hoore makko laamu makko ɗon haɗata ɗum noon ene wayno ko so tawi ko o ñaawama kanko hoore makko ko naweteɗo kaso hono mo waddata émission no biyeteɗo Whoopi Goldberg kañum hoore mum ne wayno wi wonde ko eɓe yo yimɓeɓe paam wonde ko yimɓe seppoɓeɓe yo paam wonde ko kañumen fof sen seppa yaato kadi ne gandi droit ji men o faami o siftini yimɓe tan o wi ko wona yimɓe liggoroɓe immigration fof wonɓe laabi ɓe wona kañumen fof goni yimɓe bonɓe wone mabɓe ko yimɓe moƴƴuɓe ene gandi ko mbaɗata wone mabɓe ni ene wayno oɗo saaha joni ala ko mbawi ko mbaɗata ko tan par ce que ne gandi organisation mo liggonino duuɓi ɓennuɗi ɗi fof wona oɗon organisation woni ko oɗo saaha joni jamiroɓe yoɓe mbaɗ ko mbaɗata ko ɗum ɗo fof noon firti wonde ko kamɓe
kamɓe oɗo émission ton to view eɓe no continue hokkude oɗo opinion wonde ko Donald Trump kañum horum gueɗe ɗe waɗata hannde ɗe surtout en no continue neldude gardeji walla yimɓe ɓe ganduɗa immigration surtout e leyɗele ɗe ganduɗa taw ko démocrate en laami ɗum ɗo fof ko wadde provocation beele kanko hoore makko ma wawa déclaré ko wiyete martial law siftin ɗon tan martial law ɗum noon heewi wadde koye leyɗele gonɗe en développement démocratie mum heewani no feewi e on sah so martial law firti tan kadi wondi ko laamu militaire uji firti ko woteji mbaɗata firti kadi ko seppoji mbaɗata e gueɗe mbaɗ noon ko jiiɗa e ɗum ɗon goto men aɗa wonde avocat uji makko kanko Donald Trump hono kanko biyete Ty Cobb e nder kadi déclaration mo waɗi hannde o wi wonde ko hono laamu makko kanko Donald Trump nene rewi peeje hono kanko Marco Rubio e ɗum ɗon kadi Marco Rubio ne wurtamo kanko Donald Trump e peeje ɗe mo ƴani surtout en ko fati jokkodiral hakkude États-Unis e leyɗele e caggal leydi ɗum noon e wayni ko kanko Ty Cobb o haali hen o wi wonde ko oɗo sa joni ne wayni ko kanko Donald Trump menace uji ɗi waɗata toon to kibaɗi ɗum ɗo fof ko peeje makko kanko Marco Rubio siftin ɗon tan Marco Rubio ene wayni ko yimmo e jinnaɓe muɗum gummino toon to Cuba gari ɗo en États-Unis si babunde e oɗon saha ɗeɗele ɓe joguino e Fidel Castro guila nden ene wayno ko kanko Marco Rubio toon to Florida eɓe jeeya yimɓe o jeeyaɓe lundu wonɓe toon opus darotoɓe toujours pour habde kala ko fate Cuba ko ɗum waɗi ene wayno oɗo saha joni kanko Marco Rubio gueɗe kala Donald Trump ko haala ko fate Cuba ene tuma kanko woni caggal mum ko wawi wonde fof wayno oɗo Ty Cobb ko kañum wonno meeɗi wonde goto e avocat ji Donald Trump kono oɗo saha joni ene wayno weldani muɗum habaruji men America hande tumnade kadi ko winda toon to journal biyeteɗo ABC News hono procureur goto kañum hoorumum joguiɗo karallagal walla joguiɗo humpito no feewi e département justice ene wayno ko gonno toon to Virginia o sekama hanki ɗum noon ceggol makko ari ko caggal nde kanko hoore makko kadi o wiya yo continue ñawore ancien directeur FBI ono kanko biyeteɗo James Comey ko tekkanoko ɗum noon e wayno ko kanko biyeteɗo Robert McBride ɗum noon e wayno ko kanko hoore makko tumnaɗa hannde article mbi wonde ko saɗi ɗum ɗon kanko Robert McBride noon e wayno ko kanko wonno itta toon to Kentucky adda toon to Virginia e ɗum noon kadi e caggal nde kanko hoore makko biyeteɗo Lindsey Halligan caɗele suɓade mo yo won toon to Virginia nde kanko juge goto biyeteɗo kari wi wonde ko wawa wonde toon to Virginia saabu no suɓiri ani wona gonga ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko oɗo procureur gonnoɗo toon to Virginia ɗum noon e wayno ko caggal nde kanko hoore makko wi wonde ko fate rewde e James Comey ne takka ɗum gueɗe ɗe Donald Trump walla gueɗe département justice ɗe wiyata ɗe o wawa ɗum waɗi donc ene wayno ko ñalawma hanki kanko hoore makko seka tumnade hannde ABC News ko haali ɓe mbi wonde koɓe jokkodiri e makko kanko oɗo juge McBride kono noon ene wayno ko jaɓani haalde ko fate ko woni sababu seka ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ABC kadi ɓe jokkodiri e département justice pour famnude ɓe pour ƴewde yewtidde holko fati ɗeɗo caɗele kono noon ene wayno ɓenno kadi jaɓani koɓe ciftin tan ene wayno ko juge goto fédéral biyeteɗo Cameron McGuane Curry kañum hoore mum ne waɗino ñawore wi wonde kono kanko Lindsey Halligan o wawa wonde ligguey mo woni toon pour wonde procureur mo États-Unis baɗaɗo toon to Virginia sibabu nde no suɓiri ani wona gonga ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump kadi ɗum ɗo fof ene tuma wonde ɗeɗo fof ko jamiroje makko saabu yiddemo continue hande yoptade yimɓe ɓe ganduɗa en wona sehila makko walla ɓe wiyata ko añmi makko e surtout tawde James Comey ene jeeya hen habaruji men États-Unis ha hande toon to Minnesota hono goto gonnoɗo toon procureur mo kanko Donald Trump wonno toon ɗum noon ko procureur kañum hoore mum ankinnoɗo ha wi wonde tawi won fraude aji baɗaɗi toon to Minnesota toon to Minneapolis ɗum noon ko fate balle ɗe ganduɗa en panoɗe yimɓe wallateɓe en ken wi o e wiide mabɓe ko hisno ken abbo 9 milliards kanko hoore makko wiyama kadi o démissionné hanki ɗum noon e démission makko ari tumnade hande journal biyeteɗo Star Tribune gonɗo jeeyaɗo toon to Minnesota wi wonde ari ko caggal nde kamɓe laamu Donald Trump eɓene continue ɓe pawe makko kadi ɓe mbi alay sago enquête hono kanko joom galle oɗo biyeteɗo René Nicole Good noon ko neɗɗo pellaɗo toon to Minneapolis taw felli ɗum ko hono kanko ko liggotoɗo immigration biyeteɗo Johnson Ross kanko procureur oɗo noon ene tumnade hande oɗo journal Minnesota Star Tribune ko haali wi wonde ene wayno
kanko do avocat biyeteɗo Thompson ene wayno kanko hoore makko jaɓani jeftude pour ankidde ko fati jomgal kanko Rene Nicole a siftin ton tan ko guila Rene Nicole fella ko laamu makko kanko dans chambre ɗum noon surtout ene département homeland sécurité ɓen continue eɓe pawma fof kanko baraɗo bonandeji surtout ene oɗo saha joni ɓe goni koye tampinde hay joom galle makko pour wiide ɗumen wonde ko yimɓe bon e konngudi makko kanko dans chambre ko ay wonde fof andaka holko woni sababu kanko oɗo procureur démission kono noon e wayno kadi kanko procureur e procureur ɗiɗi ɓe démissionni caggal nde ɓe cali wonde jeftude enquête patuɗo ene joom galle makko kanko Rene Good chief siftin ɗon tan baraɗo toon yontere ɓennude donc ene wayno ko kanko Thomas noon ene gueɗe ɗe ganduɗa en ko enquête ɗum noon ko caggal nde kanko dans chambre toɗɗimo yo ardo toon to procureur walla ko mbiyata avocat spécial gon toon ɗum noon koye mois de juin ɓennuɗo e caggal muɗum nde wawi yitude ko hakke kene wona sappo ene bureau ji gonɗi toon taw bureau ji ɗi mbaɗata kadi ko gueɗe patuɗe médicaid ɗum noon ko programme uji wallude miskineɓe donc e nder mois de décembre kanko hoore makko wawi hiisade wi wonde ko fraude mo yiti o fof hawri e 9 milliards kono e wayno ko oɗon fraude kadi e tugnata han noɓe kaaliɓe mbi ko yimɓe hewɓe nanggama hen kene wona 96 neɗɗo kañumen pawama bonandeji hen 64 neɗɗo kañumen koyemen wayno ñawama ñawore wiya ko kañumen tooñi ɗo ko wawi wonde fof ene wanne ko toon to Minnesota hono kanko gouverneur e laamu makko local mbi wonde ko hiismo haali o kene wona 9 milliards ɗum ɗo ko hunde ɓurtude ɗum noon e wayno ko hiisi mabɓe oɗo saha joni kono ɓurani 1 milliard e ɗum ɗo kadi siftini ɗon oɗo enquête wona kamɓe tan jiiri ɗum ko enquête gonnoɗo ɗon guila e temps kanko ancien président Joe Biden ko wawi wonde fof kanko Thomas ene wayno démissionné kankone e ligguey makko wonde procureur toon to Minnesota habaruji men ha andi kadi toon to Minnesota e tun andi kadi eko yalti e kayitaji gummiɗi école ɗo kanko Rene Good ɓi ko gorko to jangganno e nder kayitaji yiyama hen wonde ko kanko hoore makko wonde ko jeeya koye walla ɓeɗo kañumen koye men wonɓe toon pour wawde haltude gueɗe immigration ɗe waɗata toon surtout kamɓe agent ji ɗi ɗum ɗon noon e tugna ɗon document ji ene wayno ko kamɓe gouvernement fédéral ɓe ƴefti ɗiɗon document ji ɓe mbaɗi ɗum ɓe mbi wonde ko ɗum woni sibabude kanko hoore makko jeeya koye ɓeɗon yimɓe waɗaɓe toon pour yo mbattu haqqillaji e kala immigration ɗo yi ene kalta walla ene wadde peeje fof beele kamɓe ɓeɗo agent ji immigration ko mbaɗata pour déranger ɗum pour hadde ɗum wonde ene wayno ɗum ɗon ko kamɓe ɗum woni donc laamu ngu wi wonde ko kanko hoore makko jeeya ko yimɓe bonɓe ko noon tugnade haralaɓe nayo taw ko expert uji ɗi ganduɗa halduɓe CNN mbi wonde wayno ko kanko Rene Good suko debbo baraɗo ene wayno ko fedde tawande hen ko pelle ɗe jaɓani fitinaji kono noon ko liggortoɓe ko salade taw ko civil ala fitinaji gonɗi hen seppoji ɗi fof ko gueɗe ɓe ballata yimɓeɓe ene pour hoto bonnu hoto kel hoto gañ hoto kaɓe ɗum noon ko violence ala hen ɗum ɗo fof noon ne wayno ko hunde kadi firtude hono kamɓe département homeland sécurité e gardogol makko kanko Christine Noem ko haalanno ko pour wiide wonde ko kanko Rene Good wonde ko peeje makko ko peeje terroriste o waɗata ko gueɗe ɗe ganduɗa fitinaji on jeeya hen yoɓade men pitali kamɓe yimɓe to yoɓade men pitali kamɓe agent ji immigration liggotoɓe toon e ɗum kadi ko kanko Christine Noem o haali ɗum e kadi ka ɗon haala kadi hono kanko vice président mo États-Unis e JD Vance kanko hoore makko haalti ɗum ɗo fof noon to naade kadi e CNN ko haali expert uji mum nayo ɓe addi nde ƴeewi ɗiɗon kayitaji aɗa ƴeewi kadi pelle ɗe ganduɗa kanko Rene Good wondi ala fof to fitina haala e kayitaji ɗi wonde ko kamɓe ko mbaɗata ko gueɗe ɗe ganduɗa noddude fitinaji stignata hande article mid toon to CNN habaruji men ha États-Unis cakitorɗen ko toon to hande to district Columbia hono kanko biyeteɗo juge Janine Pirro ɗum noon ko neɗɗo liggotonoɗo fax kañum woni ɗum ko juge wonno kono Donald Trump artir ɗum waɗi ɗum toon to département justice toon to région ɗum noon ko mbiyata district Columbia e nder konngudi o haali o wi ɗum noon pour défendude hono kanko administration Donald Trump pour ko fate ko takkere oɗo saha joni haare muɗum hakkude muɗum e kanko Jerome Powell noon ko gardiɗo Fed pour procureur uji mo États-Unis gonɗo toon to district Columbia ene wayno kañum hoɗum ene wayno jokkodiri en Federal Reserve laabi kewɗi pour wawde haaldude mum ko fate en kaalisaji ɗi kalteɗi biyeteɗi wonde kaalisaji ɗi dépense uji ɓurti surtout enen ko fate en
gedde ɗi ganduɗa ene mbiya ɓe pewnditinde ɗon huɓerde ay ɗum ɗo fof enen wayni koko addini kanko Jérôme Powell omo yaha toon to congrès en nder mois de juin o wi wayni ko kala contact uji ɓe ƴewno waddude bureau fed ene wayno ɓeɗon jaɓani jabade donc ɗum waɗi kamɓe koye maɓɓe kutori département justice pour wona pour menace mais ko pour wawde andude holko kewe ɗiɗo kaldisaji ɗi ganduɗa hen ɓe mbi wonde ɓe kutorima ɗum pour fewninde ɗo huɓere o wi donc ene wayno ko kanko Jeanine Pirro o wi wonde ko fate takkede pour notade tribunal o wi ko kanko Jérôme Powell haali ɗum wona kamɓe toon to district Columbia kaali ɗum ɗo fof jogorani arde so tawi kanko bureau makko kanko Jérôme Powell ni jaabinoma noddali mabɓe jaabinoma kadi jokkodirde mabɓe pour enquête moɓe mbaɗata ko wawi wonde fof ɗum ɗo kanko Federal Reserve e nder dimanche ɓennuɗo kanko Jérôme Powell o haali e nder konngol ɗo haali wi ko département justice o wi wonde ko ma huccinima ko grand jury ɗum noon ko enquêtedemo pour gueɗɗe ɗe o takka pour ko fate ɗiɗo kalisaji biyaɗi wonde ɓe kutorima ɗum pour fewnidde huɓere federal building ɗum noon kadi siftindon tan tugnaɗa hannde ko siftindon tan e tugnaɗa hannde Jérôme Powell ko haali wonde ko fewnide ndeɗo huɓere oɗo ko projet puɗɗiɗo e laamuji gila ko ɓooyi en wayni koye laamu makko kan Donald Trump tan liggi o fuɗɗa waɗede kono noon kala ko kalisaji mbaɗaɗi hen ko hunde déjà ko hunde hiisonode gila ko ɓooyi gila kanko Jérôme Powell ni o ardaki feds kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Mexico ɗum noon toon to Mexico city hono gardiɗo leydi Mexico hono kanko Claudia Sheinbaum e nder konnguli ɗi o ƴefti hannde o wi wonde ko dañi haaldude Donald Trump ɗum noon ko haala maɓɓe kanko e Donald Trump ko haaluji moƴƴi ɗum noon ɓe kaldi ko ñande altinde e konngol ɗi o wi wonde ko gouvernement ji maɓɓe ɗiɗo ma continue liggodade e ɗum noon surtout enne ko gueɗe parɗo ene kisal taw sohlani kamɓe États-Unis eɓe nelde militaire ji maɓɓe toon to Mexique siftindon toon Donald Trump hay dimanche ɓenɗo o haalino kadi toon to Fox o wi wonde ko alay saago militaire uji américain ji jaha toon to Mexico par ce que Mexico o leydi ndi ganduɗa oɗo saha joni ko kamɓe yeeyoɓe drogaji gonɗo toon wiyeteɓe cartel ko kamɓe goni ardiɓe toon to laamu ngu donc ene wayno ko e nder jaabol makko kanko ɗo Claudia e nder ko wi kadi o wi wonde ko ɓe mbawi haaldude ken won 15 minutes ɗum noon kadi o wi wonde ko e haaluji ɗiɓe kaldi ɗi fof ɓe mbawi haaldude hen gueɗe ɗe ganduɗa parɗe enne ko fate baɗoji hakkude frontiére États-Unis e kamɓe Mexico o wi kadi ne wayno ko Trump namdimomo surtout ko fate holko miiji e gueɗe ɗe kañum ko américain ji mbaɗi toon to Venezuela diftade toon hono gaddunoɗo leydi Venezuela hono kanko Nicolas Maduro kanko hoore makko o jabtima Donald Trump o wi wonde ko oɗo saha joni ne wayno ko constitution maɓɓe kamɓe Mexico ene laabti oɗon banggue ko haali hen ko wi wonde ko ɓe dakkodirani kala ko woni intervention ngaji militaire e nder leyɗele janane ɗum noon kadi ko ɗum woni koɓe kaldi o wi kadi ene wayno ko Trump kañum hoore mum ɓeydima kadi namdade mi wi wonde so tawi par exemple ɓe jiiɗi wallede kamɓe Mexico kañum ene mbawi arde o wi wonde ko jabtima Trump clairement o wi wonde ko wi ɗum wonde ko ɗo ɓe jarata ɗo hen gueɗe mabɓe fof ene jaari yesso o wi ɗum kadi ene wayno ko wi ko jiiɗa ɗum kadi o wi wonde ko Trump en kanko Claudia fof eɓe poti famde wonde ko Mexico ko leydi jeydi hoore muɗum ene jogui ndimagu muɗum kala ko woni e nder frontiére uji muɗum ko hunde fonde respectede e ko hunde fonde famede ɗum noon ko ɗum woni ko kanko Claudia ko haali kanko noon ministre des affaires étrangères mo États-Unis hono kanko Rubio e kanko tolno makko kadi mo Mexico ene wayno kamɓe koye maɓɓe ɓe mbawino kadi wostodirde ko fate miijoji ko fate sécurité e surtout ene ko fate jokkodiral gongal hakkude Mexico e États-Unis e ɗum noon o wi wiide maɓɓe kadi kanko Marco Rubio o wi wonde ko ɓe keeɓi résultat ji moƴƴi ko fate surtout oɗo saha joni hono drogaji États-Unis wulli toon ummotoon ɗi holko affaire mum ɗo yaata kanko Donald Trump kadi sifti noon kadi e nder ñande alhamis nde o haalino ɗum noon ko toon to Fox News o wi wonde koye wayno ɓe mbawi warde walla mumtude kala ken wona 97% e drogaji e drogue gummotoɗo toon garanoɗo États-Unis dewannoɗo e ndiyam pour ha yettode no États-Unis kono en wayni ko oɗo saha joni il faut ɓe puɗɗo neldude militaire uji e yaade leyɗele ɗeɗo ɗiɗon drogaji gummotono e ɗum noon kadi o wi wonde ko ene wayno ko wayno Mexico ni ko leydi ndi ganduɗa ko kamɓe yeeyoɓe drogue walla fewnoɓe drogue ko kañum kamɓe jogui toon laamu ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko jokkodiral gongal kanko hakkude makko kanko États-Unis kamɓe États-Unis e kamɓe Mexique
surtout kadi kanko Donald Trump konngudi de yaltinno caggal nde no Nicolas Maduro nangande o wino wonde ko alay sago ɓe jena toon to Mexico, toon to Cuba e toon to Greenland. Ɗum noon ko ɗum woni oɗo saha joni hono kanko gardiɗo leydi Mexico ko ɗum woni ko ɓeydi wadde pression makko pour beele mo haalde Donald Trump ɓe mbawa famodirde gila yettaki on banggue. Ɗaminaka noon wonde ko kamɓe États-Unis eɓe jagiri yande e Mexico sibu oɗo saha joni yande ɓe Mexico kadi ko caɗele mawɗe wonantaɓe kamɓe États-Unis. Habruji men international ha hande toon to Greenland hono premier ministre muɗum biyeteɗo Jens Fredrik Nielsen o e nder ko haali hande wi wonde ko dunde mabɓe nde kañum hoore mum yimɓe muɗum fof cuɓi oɗo saha joni ko wondude Denmark awliyeede wondude États-Unis. Ɗum noon kadi ko ruttinde walla werlade kanko Donald Trump haaluji makko wiri wiide wonde ko alay sago kamɓe États-Unis ɓe pawa junngo maɓɓe e Greenland. Donc e nder konngol ko wi kanko Premier Ministre Jens o wi wonde so tawi ɓe cuɓo hakkunde États-Unis e Denmark ene wayno oɗo saha joni ɓe cuɓi ko Denmark ɓe cuɓi kadi ko wondude NATO ɓe cuɓi gonde ko wondude Denmark e ɗum noon wondude jimadi e Union Européenne. Premier Ministre o haali sunngaade konnguɗi ɗi o haali te konnguɗi kadi pirta koye anglais télévision Denmark biyeteɗo DR. Ha hande siftindo tan e wayno ko kanko Donald Trump laamu makko ne kontina hande ɗaɓɓude wonde wiide wonde ko kamɓe États-Unis alay sago ɓe pawa junngo maɓɓe e toon to oɗon ndeɗon duude hadde kamɓe Chine walla kamɓe Russie ɓe arde occupde ndeɗon duunde. Ɗum noon e wayno ko ndeɗon duunde kadi ko duunde ganduɗa hen ko duunde mawde pour ko fate commerce botoje ndewata e gueɗe mbaɗe noon. Toon to États-Unis hon goto e sarɗiyankoɓe tago républicain ji addino toon konngude hanki walla addi toon proposition hanki toon to congrès to pour wiide wonde ko wattude hono ndeɗo duunde wiyetede Greenland wattude ɗum état mo États-Unis wona 51 e ɓiijo état taw jeeɗo e Amérique. Siftinde on tan ko kamɓe kadi Donald Trump laamu makko haalino haaluji kewɗi ko addi ɗum ɗon surtout en nden nde ɓe mbiyata wonde ko Canada alay sago kañum hoore mum jeeya États-Unis kaɗon haalde ji joni ko ne wayno ko kanko Donald Trump o himbirani ko toon to Greenland. Oɗo saha joni noon républicain ji kewɗi nene jante démocrate en pour bardemo kanko Donald Trump kala ko wi haaluji ɗi wiyata mo hutoro pour militaire agal pour heftude Greenland. Andaka noon holko jogori holko mijiro oɗo saha joni kono noon omo jogui caɗele oɗo saha joni pour parti makko kañum hoore mum nene sortorema ko goto. Habaruji men to Sénégal tungnade kadi ko wumi toon to journal Seneweb siftindon kadi ko hanki hono kanko Tahirou Sarr o opponoma toon to kaso mo wonno ɗum noon rokkama liberté provisoire ɗum noon kadi ko yamirore kanko procureur général kono e wayno ko kanko Farba Ngom o heddima toon. Ɗum noon e tungnade kadi e ko yalti e ñalawma he hono kanko ministre toppitiɗo fate justice on Yacine Fall o haali gueɗe kewɗe wi wonde d' abord ko haalete ko pour Farba Ngom sellani ɗum wona gonga o kadi o haali gueɗe kewɗe ɗum kadi e vidéo yaltini wi wonde ko e nder mois de décembre kamɓe koye maɓɓe mbaɗino visite hono suudu makko kanko Farba Ngom. Ɗum noon ɓe mbi wonde ko e nder koɓe tawi toon ɓe tawi omo jogui téléphone aji ɗiɗi ɓe mbaɗi oɗon visite ko ñande 27 lewru décembre hitande ujunnaji 25 e nder suudu makko to Sokonoto. Ɓe tawi kanko Farba Ngom omo jogui téléphone aji ɗi kadi ko ɗi ganduɗa ko gaddaɗe toon taw ko jamira e nder téléphone aji ɗi kadi mbi wonde ko ɗi mbawi hutorede pour wadde haaldude yimɓe pelle goɗɗe kadi e haaldude kadi yimɓe wonɓe caggal leydi surtout haaldude yimɓe wonɓe toon to Mali e Autriche e Bangladesh e États-Unis. Ɗum ko kanko Yacine Fall haali o wi kadi ne wayno ko ɗiɗon appareil uji kadi téléphone aji ɗi mbawi kadi hutorede pour wadde coggu non ko opération ngaji financiére taw ko e nder leydi Sénégal. E nder kadi kanko Yacine Fall kadi ko haali o wi wonde ko kanko Farba Ngom o waɗi kadi gueɗe kewɗe taw ko gueɗe gossodirɗe taw hutorɗe ɗon téléphone aji o haaldude journaliste uji haaldude yimɓe politique e wadde kadi gueɗe ɗe ganduɗa peeje ɗe ganduɗa en taw ko peeje politique ɗe ganduɗa en wawi dillinde leydi Sénégal. Donc kanko ministre o kadi o haali o wi wonde oɗo saha joni ene wayno ko o yeddi caɗele Farba Ngom pour wiide ko fate cellal muɗum o wi ɗum ɗon fof ko hunde nde ko won nde wodani. Ɗum waɗi oɗo saha joni hono kanko Farba Ngom continue heddade toon to kaso. Ɗum noon siftinde on tan ko ne wayno ko procureur kañum hoore mum nde yamiri yo oppe hono kanko pôle judiciaire financier kañum en ko ɓe mbi wonde ko wawa oppede hokkede liberté provisoire. Ɓe cali yamirore ummande toon to procureur général ko wawi wonde fof en yiya kadi ñalawma hono toon to pavillon spécial goto e yimɓe ɓe ganduɗa en kadi ko yimɓe takkodirɓe Farba Ngom e tungnade kadi
journal sede no wiri oɗon neɗɗo kadi ko biyeteɗo Abdoulaziz Diop kañum hoore mumen wayni ko adjoint au maire de Agnam kono wiyama toon e kasoji ɗiɗon walla e nokkuji ɗiɗon kanko hoore makko omo sipire kadi omo fiya baafe ɗe omo wiya wonde ko gueɗe ɗe baɗeteɗe ɗe ko farbu ngo waɗete ko ɗum ɗo ɓe natti wawde muñde donc ene wayni ko gendarmerie yaltini pour deƴƴindema kono noon e wayno kadi yimɓe ɓe wondunoɓe fof mbadde makko pour bel hawa wat nattude wadde ko waɗata ko wawi won fof e caggal muɗum caggal oɗo incident ene wayno enquête judiciaire waɗama e makko pour kanko oɗo Abdoulaziz Diop o convocama alarba janggo subaka yo artonde brigade de recherche gonɗo Faidherbe ɗum noon sibabu on kadi ene wayno ko kañum hoore mum koye jimadi gendarmerie Dakar tungnade hande Seneweb ene wayno ko kanko hoore makko ko collaborateur ko neɗɗo takkinoɗo farbu ngom e kadi kanko hoore makko sarane ko jogoto nangede sibabu nde oɗo incident mo waɗi oɗo incident noon o waɗi ɗum ko hande tungnade wonde Seneweb ko yaltini e kadi ɗiɗo film o yaltinama directement e TFM kanko wonno ton koye damalo mo hanga mo wiya wonde ko farbu ngo waɗa ko ɗum ɗo ko ɓe netti wawde muñde ɗum ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sa joni ko caɗele jogor wontandemo kanko hoore makko par ce que o convocama janggo subaka yo ar toon to bureau gendarmerie pour ko fati enquête aji incident mo waɗi toon habaruji men international cakkitirɗen ko toon to Madagascar tunadi o yalti BBC e radio France international bindi hono kamɓe Madagascar oɗo sa joni ɓe jaaɓi yantinede leyɗele Afrique ɗe ganduɗa kanko Donald Trump omo nanodiri e mumen pour kala yimɓe ɓe ganduɗa henna kanko Donald Trump omo yaltinde men leydi faarude men toon to Madagascar ɓeɗo yimɓe noon ko ɓuuri hewde hen ko yimɓe ɓe ganduɗa hawnaki saliɓe yaade leyɗele mumen walla leyɗele mumen ɓe jaɓani garta e leyɗele mumen walla kamɓe ɓe cuɓi wonde il faut ko ɓeɗon men awɗo men toon tunanani ha e konngudi kutoraɗi hen kanko Donald Trump gouvernement makko e yimɓe ɓe ganduɗa takkiɓe ɓe kutoro konngudi ko wiyete réimmigration ɗum noon firti wonde ko hawnaki ha yimɓe ɓaleɓe arnoɓe ɗo henne e nde Amérique société nde hawnaki ɓen koye men ma nawti to wiyete source mumen ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa henna kanko Donald Trump omo rewi oɗo saha joni ko wawi wonde fof Madagascar jama e ɗeɗo leyɗele nde ganduɗa henna kañumen koye men en jaaɓi jaɓɓade yimɓe taw ko réfugie ko wawi wonde fof andaka taw hol nawtaɓe toon no foti nawa toon kamɓe Madagascar ɓe jaaɓi jaɓɓade yimɓe umoto itaɓe États-Unis addaɓe toon gonoɓe toon temporairement haade mumen ɓennine leyɗe ɗum e siftinɗon tan kadi ko Madagascar oɗo saha joni ko gouvernement militaire woni toon ɗum noon ko caggal nde ɓe mbaɗi coup d'état e lewru novembre ɓe yitti président gardiɗo toon ene wayni ko kanko gardiɗo coup d'état ko kanko wondi oɗo saha joni omo ardo laamu ngongu toon ngu hadde élection ngaji hadde élection démocratique wadde tungnade hande journée ji kali ko kamɓe ɗeɗo leyɗele fof koɓe ɗaminiɓe tan walla koɓe wiyaɓe tan hawnaki maɓe dokke kalisaji walla balle ko fate e ngallu leydi mabɓe ɗum noon ummade e Amérique bandiraɓe sehilaɓe ɗo toɓe radio Jowol Serma ma en jokkodiri Tidiane Niang joni worko en ko jogani en ko fate coftal ɓalli kabaruji coftal ɓalli e radio Jowol Sare e dani musidɗo moon Tidiane Niang gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie jencude potel championnat mo leydi Mauritanie Super 1 derby kiide hande to stade Cheikh Boydi hakkunde équipe ASC police e équipe ASC gendarme ko ASC police wawi hebde polgu loguiɗiɗe logol gotol jencude championnat mo leydi Mauritanie deuxième division première journée Aza Concorde kañum heeɓi polgue yesso équipe centre Moulay Mbarek logitete ndiga ASC Wiyad kañum heeɓi fartange yesso équipe FC Darel Barka logiɗiɗe ndiga ASC Armé kañum heeɓi polgue yesso équipe FC Was logol gotol ndiga olympique mo sab kañum heewdirno équipe FC Barakna potal ngal wawi gase ko ɗekki 0-0 ASC Garde National kañum heewdirno équipe FC Oasis potal ngal wawi gase ko ɗekki 1 partout Essar mo Arafat kañum heeɓi fartange yesso équipe FC Amitié logitete ndiga potal Saket FC Wiyad kañum heeɓi fartange yesso équipe ASC Valet taw ko logol gotol ndiga militaire équipe nationale mo leydi Mauritanie biteɗo Hamed Souaid ɓurɗo andirede Hamed Kappi signini contrat to équipe FC Nouadhibou ummora to championnat mo leydi Irak militaire équipe nationale mo leydi Mauritanie Oumar Ngom subaka hande signini contrat to championnat mo leydi Italie équipe biteɗo Les en tawe première division mo leydi Italie contrat makko ma duuma ha hitandu junnaji ɗe nogas jeenayyi tumnade direction mo équipe FC Tabrak Zaine caggal démission hono keblo équipe FC Tabrak Zaine Mohamed Lamine Kowri direction FC Tabrak Zaine holti jaɓani oɗo démission Coupe d'Afrique Maroc hitandu junnaji ɗe nogas joyi pottitte demi-finale ñalawma janggo alarba so woni 17h GMT Sénégal ma hiwdir équipe Égypte deuxième match o so woni 20h GMT pays organisateur Maroc ma jaɓɓo équipe Nigéria
ko titte nyalawmo jango championnat mo leydi Allemagne so woni 19h30 GMT Bayern Dominique ma jabo kippu FC Cologne. Serie A italien nyalawmo jango 17h30 GMT Naples ma hiwdir kippu Parma. 19h45 GMT Inter de Milan ma hiwdir kippu Lecce. Club Lecce ko don hono militaire biteɗo Oumar Ngom ko oɗo club zuwat nyalawmo jango ma kippu mabɓe fettide kippu Inter de Milan so woni 19h45 GMT. Coupe mo leydi Espagne nyalawma jango so woni 20h GMT. Alaba 7 ma hiwdir kippu Real Madrid. 20h GMT Betis Séville ma jabbo kippu Elche. 20h GMT Deportivo Alaves ma hiwdir kippu Rayo Vallecano. Coupe mo leydi Angleterre nyalawma jango so woni 20h GMT Chelsea ma jabbo kippu Arsenal. Xavi Alonso keblannoɗo kippu Real Madrid ki hiɗa hanki o holliti o ɗacci gardugol hono kippu Real Madrid. Ndiɗo mbadi ari ko caggal défaite kippu Real Madrid taw ko Super Coupe mo leydi Espagne hakkunde mabɓe kippu FC Barcelone. Hono direction mo kippu Real Madrid ɓe nomi hono entraîneur biteɗo Arbeloa. Tinamo hanki jaltugol aduna hono Laurent Courbis ko sitini bandiraɓe oɗo Laurent Courbis woni no keblo kippu Montpellier e kippu Olympique de Marseille. Kabruji men cofsal balli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Sare to mbawi wonde foof wonno ko musidɗo moon Tidiane Niang ɗo e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott gam radio Jowol Sare international. Tidiane Niang a jarama. bandiraɓe sehlaɓe ɗo toɓe radio Jowol Sare habruji min jogori noon hannde e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma talata 13 lewru janvier hitande ujunnaje 2016 gasi ha laaɓi. En jetti Tidiane Niang balluɗo en ko fate coftal balli yen mbaali jaam on jarama ha janggo kadi.